Paamten gure men, yaaren yeeso. Nde moni fof wi. Lelel Besel e Waandu e Sammudu e Feydu. Waɗi ñalawma gooto, ngel dañi gowri tan, ngel noddi Waandu, Feydu e Sammudu. Wi hol balloowo mi aawde? Waandu wi wonaa miin de, Feydu wi wonaa miin de. Sammudu wi wonaa miin de. Lelel Besel wi hatte maa mi aaw. Timmi. Min kay njiɗno ko jokkitde. Maari. Mboɗo heddi ɗon. Mboɗo heddi ɗon hannde gooto. Mboɗo yiɗi waɗde on ndiyam ñuul. Nden ko mbaɗi ko mbaɗi ko min ko taro. Ngayno. Almuɓe maɓɓe ɓe nden ko min nan ko leyɗe. Hakkunde Pulaar no foti? Pulaar, 35. Fetti? Fetti joyi. Bisimilla, ngaddanɗaa min heen. Laaɓe balɗe, laaɓe juutuɗe, e muumo ñande. Bisimilla, min kadi. Laaɓe dabbe, ko A, E, I, O, U. Laaɓe juutuɗe, A, E, I, O, U. Muumo ñande, M, N, Ñ, Ŋ. Machallah. Ko keddi? Mo araani o? Wat, wat. Duɗal Maari, mo araani o? Mamadou Diallo to woni? Mamadou Diallo. Goɗɗo keddi noon. Ko mo gilli o. Yaltu gaay. Itam ko arata noon arde makko go. Weeɓata. Kono goɗɗo wiya ko ɓe jokkiri ko ɓe Ceerno Amadou. Fat, fat ha o almudo maari o gayna. Ene wayno ɗum ɗo ko jaŋde Pulaar, ko heblo wonno. Ko heddi e alkule Pulaar ngoddantami e kecce keddiɗe e Ceerno Abdoulaye Cissé. Alkule mum ñande ɗinaade. Alkule mum ñande ɗinaade. No foti? Nayi. Eyi. Ndu. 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 Fukki. Ko heddi? Ito junngo. Alkule mum ne. Alkule mum ne, bisimilla. Machallah. Ene heddino gooto gaddannooɗo yimre, kono dañaani arde ɗum. Ɗum noon, keddiiɗo e duɗal Aissata Thiongane o yo ar so yalti, lomtoɗen on e yimre nde. Salmin. Bisimilla, a salmin. Kaalnaa min innde ma, yettoode ma. Eyi, ko Ko ngaddanɗaa renndo o? Bisimilla. Janngi seeɗa suuro, so hebbini walaa mo. Ɗum noon njanngen mbele mbaawen. Ciftinen, tinnimen e daawe men. Ciftinen, tinnimen e daawe men, pijirlooji men. Ɗum woni ko ɓerɗe ɓamtaare. Mataw waɗde ko ɓeeɗo almuɓe keɓno arde ɗo reftanaade en. Wonande Duɗal Hawwa Dieng, Hawwa Dieng. Eyi. Duɗal Hawwa Dieng. Ngare ara. Assalamu aleykum. Mbiɗen Sow. Bisimilla ma. Gaddaniimo yimre Pulaar. Ɓuri soɗande danngal hikkoɗen. So eɗen ndaña ɗannoɗen. So en ndentii kamen, kala ko kawruɗen cutten. So wiyaama ɗemngal men njalen, mbiyen eh ko ɗum muynuɗen. Ellee enen, en njiyata muynuɓe ɗemɗe hono men. Kono ina njannga haa njanngini en. Ko ɓe mbaɗi fof njeeɓen. Ellee alaa ko ngonɗen. Ellee alaa ko mbaawɗen. Ina rewi en. Aduna hannde njanngen, hade en warde koye men. Mboɗo addana mon yimre wiyeteende Ngenndiyanke. Ngenndiyanke ko daraniiɗo yoltude hujja ngenndi mum. Ngenndiyanke ko bartantooɗo fodde haqqe ngenndi mum. Ngenndiyankaagal wonaa e hunuko, liggotoo ko e ɓernde mum. Sabu en mbii jaambaraagal luɓongal ko hello e haqqille ittata ɗum. Ɓayde ngenndiyankaagal wontii ɓayre ne haani moni kala fiytoo becce mum. Kono ñande mbareeɓe ndawra, heewɓe ñoleɗe cuuɗi mumen. Sabu puccu ƴoog, mbabba yaɓ, ko niɓɓere waɗi ɗum. Mo waɗi cakka e daande, paɗe mara kiise daande. Ko sikko ɗum woni ngenndiyankaagal funti hoore mum. Mo yiɗi anndude ko woni ngenndiyanke, mo yiɗi anndude ko woni ngenndiyanke, anndat firo ngenndi e jaale mum. Daro, dado, fellitana ɗum. Fonnda heen nguurndam e maayde mum, banndiraaɓe am, gooto fof yewtide e miijo mum. Keefeero wiya tuubi tan ardine e juma, mbele ko hoolaare waɗi ɗum? So tawi kooliɗen e ngenndiyanke pijoowo goppol suudu mum, holko njoɓaten daraniiɗo ngenndi mo dépense wonaani haaju mum? Yiyo goonga haalanta leñol mum, yiyo boomaare jeertinaani leñol mum, ɗum fof ko mbele ɓooya golloode mum. Kono oon, hay yitere gorko ɓuri min ɗum. Hannde mi jaara ngenndiyankooɓe men, ɓe hay gooto e mumen gacce mbaalaani e ladde, etee naworaani ñamaade e janaale mum. El Hadj Tidiane Anne wirniima jamfaaki leñol mum, Moustapha Booli Kane daranooma leñol mum, kono maayi fañiima golle mum. Mamadou Samba Diop haa wirni en ceediima golle mum, yo Allahu yurmo on, yaafo e moƴƴi mum. Ndeke neɗɗo o yettetaake, yennetaake, ko ngonka mum tan sifate. Kala noon mo ngonka mum sifa mettini, on yo waɗ. Machallah. A ko Allah mo hoore mum alaa. Ba ko ballal Allah baawɗo mo ronkaani. Ca ko cagataagal e cellal doole famɗa. Ba ko ɓamtaare wota ko sen ndenndaani. Ca ko cagataagal. E ko enɗam enndu yumma ko yurmeende. Fa ko feere faandaare faggudu ɓamtaare. Ha, ha. Ja. Mawni Sali ko gorko jaaɗo haa dañi duuɓi 70, ene junniro e yaaro e duuɓi 12. Calɗi juma so wonno jeegom ko an fotnoo wattude jeeɗiɗi, kono ñande fof ka kattaaɗo juma haa wona aljumaaji jeeɗiɗi. Min koy mi suusa mawɗo joom jikkuuji jeeɗiɗi. Taw kadi ko ɗi ganndaaɗi, ganndaaɗi e nder gure jeeɗiɗi, ko ɗiin ngoni ɗi jeeɗiɗi. Maayde fof ndonta debbo mum, debbo cifaaɗo fof mbiyaa aɗa anndi, debbo mo njiiɗaa fof cawɗaa raŋalde mum, ñande fof hiiroyi nder wuro ene woppi galle mum, ko nulɗeɗaa fof tottiyaa cooɗe yonta mum, ceero fof an settantoo ɗum, jeddi e garam place uji. Hammadi ma neldu ma 27000, bonna ɗum e nder galle jeeɗiɗi, taw galle ma ñaamaani hay fodde 700, haalda e gijum njaaru, wondere gondere jeeɗiɗi. Sabu o feggiriiɗo haa den jeeɗi jeeɗiɗi, haanaani wallinde ma ladde fodde balɗe jeeɗiɗi. Demba joom daneeje e donel, ɓe sikka yaran koye duuɓi jeeɗiɗi. Sabu o feggiriiɗo haa den jeeɗi jeeɗiɗi, haanaani wallinde ma ladde fodde balɗe. O waawaa ummaade ko ma ummine e ɓaare, on so rewi e ɓaaruuji boore. Moƴƴin jikku ma, diine ma cellina, mbele ma hawre e jonde lajal timmina. Baabam taanam yaafum laabi jeeɗiɗi, kaaldu ɗum ngam jeeyde hakkunde leyɗeele asama men. Machallah. En mbeltaniima debbo, machallah. Jaŋde nde rewi laawol. En mbeltaniima duɗe ɗe fof. Duɗal Nene Sat Tonga, Nene Dieynaba Déme, Nene Fama Kibiri, Nene Hawwa Dieng, e banndiraawo gorko Hamidou Kane, Oumou Déme, machallah. E Nadia Sy. En mbeltaniima no feewi, surtout noon e jime ɓennuɗe ɗo ɗe, en mbeltaniima musidɗo, machallah. Enen en mbino en njogino almuudo fonnooɗo addude jime, kono o dañaani arde. Wadde ƴeewen enen heññude heen Pulaar. Mi jaɓii, mi jaɓanii Pulaar. Mi winndii, mi winndanii Pulaar. Mi wittii, mi wittanii Pulaar. Mi yiɗii kala jiɗɗo Pulaar. Pulaar. Mi nuskii nuskooɓe Pulaar. Mi jalii jalkitooɓe Pulaar. Mi seykitii seykitorɗe Pulaar. Mi jaasnii jaasnooɓe Pulaar. Pulaar. Mi yiɗii janngooɓe Pulaar. Mi suusnii sosɓe duɗe Pulaar. Mi jaalii jaale hanki Pulaar. Yo wuur wuurnooɓe Pulaar. Duuso ɓooya kala ɓamtoowo Pulaar ko Mamadou Dia, ɓiɗɗo ngenndi Pulaar, gorko mo Fonndu. Tijjaani Aan. Tijjaani, a yehii a ɗaccaani gacce, nguurndam maa ko nafoore, fiya fiytaaki gacce. Tijjaani. Holto ɓiɓɓe fulɓe wiyannooɓe kaalata ko kecce, wallaahi wuuro golloo ko e fecce. Tijjaani. Jeewte maa ko e nder jammaaji e fecce, mbiɗa ko mawnikinaare yo ɗacce. Yeewtere ma anndu sa anndi anndin, mbiɗa ko ɓiɓɓe fulɓe kala yo njanngu yo njanngu. Tijjaani. Wullaango jamma ɗaccittaake e gooto, maayde ma humpaani hay gooto. Ɓiɓɓe fulɓe ngoyii ndeƴƴaani, haa hannde won heddiiɓe ɓe ndeeƴaani. Tijjaani. A tinndii a daarii e jeewte fulɓe a waalii, maayde ma tawiimi ko e cukaagu, sabu oon sahaa ko e yonta mbaydaagu. Ñande heen miijiimi ko jogori wonde darndam janngo, tellinmi ɗemngal Pulaar mbele maa mi janngu. Tijjaani. Mi yejjitaani njillu am e Gamaaji ngam juuroyaade Elimaan mo Gamaaji, Elimaan Abuu Sammbooru Barka, gorko pullo, mi wiima albarka. Tijjaani. Tijjaani Kodda Neene Alfaa Aali Jaara, ngenndiyanke golle ma mami jaar. Tijjaani Kummba Maaro Leñaani, jaayndiyanke yurmiima kala añaani. Ko aan dadii, darii, felliti ɗemngal Pulaar e nder haalirde yo ƴellitu. Tijjaani. Udditirde Pulaar e nder haalirde ko e ma fuɗɗinoo, seydi aan golle ma ina ceedanoo. Nde rewo wullanoo ko aan wullunoo, aduna kala seedii mette ɗe wuuranoo. Tijjaani. So aduna wonii ciimtol, golle ma keddiima e daartol, aan wiyatnoo kulol warataa maayde, kono neene, kono Kodda Neene gollii hade mum yaade. Tijjaani. Gaaci kolosal nduusiima, so wonaa nde maayde alaa to ɗaccu ma, aadiyanke timminii aadi ma, giɗo ma kadi ruttii abbi ma. Tijjaani. Min ngoyii haa satti caggal ma e nder haalirde, min ceedaaki lomto ma. Tijjaani. Giɗo ngenndi hettin ma jimol ma, tiimi e qabri ma ina jaalo ma, yo Geno yurme yaafo ma. Jannatul Firdawsi o naannu ma, yo toon won foftorde ma, aan e kala daraninooɗo ngenndi hono ma. Mamadou Dia. Yo pinal wuro men won darnde meɗen, yo pinal wuro men won darnde meɗen. Yo pinal wuro men won darnde meɗen, yo pinal wuro men won darnde meɗen. Yo pinal wuro men won darnde meɗen. Daaɗe ɗe, daaɗe ɗe yo njaadu. Daaɗe ɗe. Yo pinal wuro men won darnde meɗen, yewtude pine men yo ngon darnde men. Yo pinal wuro men won darnde meɗen, yewtude pine men yo ngon darnde men. Miijoɗen hanki men, yara yeeso hannde men, yo won darnde men, yewtude pine men. Miijoɗen hanki men, yara yeeso hannde men, yo won darnde men, yewtude pine men. Mala Jawo. Gonɗen, so yahaama dow yen tawiru. Mi salmini on, mi juurima, mi yaafnima on, mi ñaagiima on kadi ngaccon mi hakke kala ko feewaani e haala. Eyi, banndiraaɓe, onon fof on calminaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Enen ne ɗee ɗoo balɗe tati, eɗen ɗo en tawtoraama heblo ngo. Kono machallah, njiiɗen heen tan ko jam. Njiiɗen heen tan kadi koko weli en. Sabu won ko dañaa ɗo e lelngooji ɗi o lelni ɗo ɗi, kanko Mouhamadou Ba. En mbeltiima heen no feewi. Sabu en ɓooyi janngude Pulaar. Kono toujours ene wiyee yo min ƴeew no min mbattiri jannginirde. Kono min mbiya tan ko min mbaawa lelnude. Aɗa anndi jaŋde, alay sago ma daña lelnude ɗum tan haa ngannda ɗo oto kaaɗata, ɗo oto dartotoɗa, oto poftotoɗa. Kono machallah, hannde so min keɓi janngooɓe Abacaɓe, hankadi min njiiti laawol. Mahammadou Ba kadi amin njetta ɗum. Min njettatama koye heblude mawɓe ne satti. Koron kon, suur kon seeɗa. Sabu mawɗo ene metti heblude. Ko ngannduɗaa fof wiyata ko hakkille mum o ne mawni, won ko yiyata. Wonto hakkille mum o yahata. Kono noon, o artira min kadi haa e place kadi, hollude laawol ngol heppaano haaɓaani. No wayi wulde ni fof, kanko o sikkata koye galas o woni. Nde wonnoo omo yiɗi ɗum, omo hattani ɗum, omo naftori ɗum, omo yiɗi kadi minen ne min naftoro, minen arɓe ɓe. Ɗum noon ko weltaare no feewi ne kadi. Amin njetta mo no feewi, amin njaarnoo mo, amin njaafnoo mo kadi. E yantude kadi e minen wonɓe ɗo ɓe hebleteeɓe ɓe. Gooto fof wonnoo ene yiɗi ɗum, ene yiɗi waawde ɗum, ene yiɗi anndude ɗum. Ɗum tagi gooto fof rewni ɗum laawol, ari nde fotata arde nde, hootata kadi ko nde ɗaccira. Ɗum noon ko weltaare tan no feewi no kadi. To kaalɗon affaire kadi, mi salmina ɗo ɗanniyankooɓe men e jooɗiyankooɓe meɗen. Ko nande kawam Caɓel Ba, on manti ɗum heen no feewi. Ko goonga, kawam Caɓel Ba fuɗɗori koto enɗam mum ɗo. To enɗam makko ɗo ko ɗo no feewni, o naate e wuro he noon. Machallah, kala fedde dariinde, omo yiɗi daraade ɗoon, omo yiɗi fewnude ɗoon. E yante kadi e yimɓe meɗen kadi, ɓe ngannduɗaa ɓe o renndi jaɓɓal, ɓe o renndi yaadu, ɓe o renndi fodde ɓe. Kanko kadi garɗo ɗo, Hammadou Ba, ɓe tawi ɗo ɓe. Machallah, ɓe njuuri. Sabu ko mawɓe ngarata ɗo. Ko nande Seerab Demba Sall en. Ɓen ngoppaani min. Ñande fof ko arɓe ene njuurnoo golle ɗe holno njaara, e holno foti yaarude. Ɓe ngara ɓe ndaara golle ɗe kadi, ɓe tawa golle ɗe ene njaari no foti yaarude ni. Ɓe njalta kadi ɓe ɗacca min ɗo. Min liggoo no min poti liggoraade ni. Machallah, min mbeltiima ñalawmaaji. Min calminii kadi hirnaange wuronaaɓe ɓe, funeenaaɓe ɓe. Min mbeltiima heen no feewi. Kamɓe rewɓe arɓe ɗo kadi dadiiɓe, dariiɓe. Jeynaba Dem kam yaadiraani heen caggal. Sabu heewɓe ɗo jannginooɓe, kanko janngini ɗumen. Ɗum ɗoon kadi ko yettere Allah. Kanko janngini, ɓe naftori, ɓe mbatti jannginde. Ɗum noon eɗen mbeltii heen no feewi. Kowlel Sammade ko katante gila hanki taw wonaa hannde, ko debbo dariiɗo, tiiɗɗo, tinnuɗo geɗe ɗe. Kala ko ari o nanngat heen haa tiiɗa. Ɗum noon en mbaawaa limtude fof, kono eɗen ñaagii mo fof o yaafuya. Kadi en mbeltiima heen no feewi. Njokken golle kanko Hammadou Ba. Eɗen mbeltee geɗe makko. So o ruttaniima en ɗo, hay so ko ɓaawo janngo kadi ma en ɓeydo naftoraade. Ɗum noon Allah jaaraama, on njaaraama, onon fof banndiraaɓe tawtoranooɓe, on njaaraama. E Fama Kibiri, min calminiima, min mbeltiima, min mbeltiniima dettal ngal fof dal e kuuɓal. Allah yii golle mooɗon. On njaaraama. Banndiraaɓe, eɗen kaala heen seeɗa. Fof ko on. Eyi, bisimilla, ɗum banndiraaɓe, salmini on. En calmini kala jooɗiɗo, debbo e gorko, suka e mawɗo, o salminaama. Kadi ko haa hannde koye njettoor tan ngonɗen. Aan woni holi on? Mbi woni Falamata Abdourahmane walla mbiyen Fama Kibiri. Kanko woni ɗo kadi ko jannginoowo Pulaar. Kadi ko koolaaɗo kuuɓal fedde nde. Mi salmini banndiraaɓe arɓe ɗo ɓe fof. Haa hannde koye njettoor he kadi nduttorɗen. Njettoor o noon, ngiwruɗen ko dow, gila e wonɓe ladde ɓe. Eɗen njetti wonɓe ladde ɓe no feewi, kadi en njetti kadi wonɓe wuro ɓe. Sabu kamɓe kalfina fof, fof kala ken yahe, ko kamɓe njahata, kala ken arte, kamɓe ngarta. Kadi alaa heen fof kadi ko ɓe ngakkili. Min calminii ɓe no feewi, kadi min mbeltaniima ɓe. Kadi kala kanko garɗo ɗo heen, heblude min o, hono makko kam weeɓaani. Min njii heblooji haa heewi, kono hono makko min njiyaani hono makko. Par ce que ko adii fof, omo newi, omo teeyi, o heñaaki. Ɓuri bonde e heblo fof tan ko keñotooɗo. Keñoɗe, keñoɗe, keñoɗe alaa. Kono kanko omo teeyi, o heñaaki. Ngoon heblo, so a heblaama toon, wonde ko naati hakkille ma heen. Amin njetti mo no feewi, nde mo jaaraama kanko ne, e heddi ko kanko ne yo naftoro. Min njetti Allah noon, amin njetti oɗo Jeynaba Samba Guelel. Mbi mo yettani Allah yettata sababu. Kala ko min mbaawi dañde ɗo heewde famɗude, ko oɗo Jeynaba Samba hokki min. O Jeynaba Samba hokki min. Haa jiiɗo ɗo hannde jannguɗo haa watti jannginde. Alaa ɗo min meeɗi janngoyde bannge goɗɗo so wonaa to makko. Minen amin njaarnamo no feewi. Amin ñaaganoo mo Allah kala ko yiɗi yo Allah hokku mo, ko anndi ko yiɗi yo Allah waɗan mo. Minen ne wonduɓe ɗo ɓe gila heccanki faade hannde ɓeeɗe. Ella alaa e maɓɓe ko fijirde tan e jaleeɗe. Kamɓe fof kamɓe ne mbeltanaama no feewi, ɓe njaarnimaama kadi mboɗo wiya ɓe njarno ɓe njaafo. Hedde nde fof ne satti. Mboɗo yallukino, mboɗo yaafno kamɓe fof minen mi yarlimaama, mi yaafnimaama. Ɗon gaccaaki. Jam ñalle mon, banndiraaɓe sehilaaɓe. Gulmaajinaaɓe, mi salmini on gooto e mon kala innde mum e yettoode mum. Kadi mi jaarniima on wonɓe wuro e wonɓe ladde fof. Oɗon ndadi, oɗon ndarani ɗemngal ngal, oɗon ndarani wuro ngo. Surtout duɗal Pulaar Ndulmaaji Demba. Koko Ceerno Ibrahima wi ko tan, so yimɓe cooynaama dow, yaa taw so yimɓe ndaari en taw on dow. Ndulmaajinaaɓe kala nde ndaarɗa Pulaar aɗa tawa ɓe dow. Ɗum noon, eɗen ñaago Allah e Nelaaɗo muɗum, ko sooynetee heen ko yo tawe heen. Kadi en njetti Allah e Nelaaɗo mum, en njetti Ceerno Mamadou Ba. Haala e Pulaar mbi poɓɓoowo e gamoowo fof mballi ko yummum jombaaji. So mi welaama mi wiya, ko waawi jannginde ɗo e wuro he ko fof, mbiyanmi ko miin ɓuri jannginde. No Mburel wini, hokkaama duɗal ne janngin heblaaka. Min ne jaŋdam nde ko noon waɗi. Ko jaŋde gumɗo tan, karantaagal tan woni heen. Kono mi meeɗa hebleede hay laawol gootol. Ko mi almuudo Samba Kudi Ba, ko mi almuudo Kajja Gay, debbo mo Siwri Caam. Ko on takalti pilti cippiranmi ɗo e Ndulmaaji Demba. Kono mi meeɗa hebleede hay laawol gootol. Mi yetti Allah noon, mi yetti on, mi yetti Fama Dem. Haala Pulaar mbi, ƴedduɗo ma haa goddol ma yoori, a wonta yejjitde ɗum. Ñamminɗo ma haa kaarɗa, a wonta yejjitde ɗum. Ɗe balɗe ɗiɗi, ndiyam ala. Kanko e sukaaɓe makko. Aɓe tan njaha, aɓe ndusa ndiyam, aɓe ngadda galas, aɓe mbaɗana min heen, amin njara. Aɓe ñammina min, aɓe njarna min, aɓe e jeynge e kiiɗo nguleeki. So ɗum ɓenni kadi en njetti jannginooɓe Pulaar wonɓe ɗo e Ndulmaaji. Kiiɗo nguleeki kala gonɗo e Fuuta ne anndi. Sahaa nde nguleeki ki ɓuri muusde nde, ko ndeen jannginooɓe ɓe ngummitoo e jannginooɓe. Alaa ko ɓe ɗamini heen so wonaa ɓamtaare. Ɓamtaare tan ɓe ɗamini heen. Kala ko ɓe ndañata e jaŋde he ko aɓe mbaawi ɗum dañde e dammuɗe cuuɗi maɓɓe. Won heen accooɓe ventilateur-uji, won heen accooɓe kilimaaji. Wuro ngo ne woɗɗondiri. Gooto fof ɓoornotoo ko paɗe mum, heen sahaa aɗa yaha haa paɗe ma ngona taayde, wona e taayde e leydi ngulndi ndi. Oɗon nganndi ko kaalanmi ko. Kono ɗeen peete jeynge aɓe njaɓɓa heen. Ɗeen kooce aɓe ndoondi ɗum. Aɓe pawi heen defte maɓɓe. Aɓe pawi heen kayitaaji maɓɓe. Aɓe pawi heen alluuje maɓɓe. Aɓe njaha ɓe njannginoya. En njetti Allah, en njetti ɓe. Ko ɓee ɗo sukaaɓe ngaddi ɗo ko fof kamɓe ngoni sabaabu. Ɗum noon Allah jaaraama, on njaaraama, onon wonɓe ɗo ɓe. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. En ngondi ɗo e ndee ɗo lulnde. Balɗe tati puɗɗiɗen ɗo ɗe. So wonaa ko weli, alaa ko ndañɗen heen. Ko mbelemma tan e ɓamtaare ndañɗen heen. Koolel Samba noon ko katante. Kala ko rewɓe Ndulmaaji naɓe mbaawi dañde ɗo e jaŋde, kanko woni sabaabu. Kala nde min ngummi, omo darii jeese amen. Amin njetta Allah e Nulaaɗo mum, amin njetta mo, amin njetta Kaw Demba. Hay so min ngoni e yaade, wi jam Koolel annda wayna Kaw Demba, oya Fuuta njehen. Ɗum min ngadondiraani ɗum. Aɗa anndi ɗum fof ko yiɗde makko kanko Kaw Demba waɗi ɗum Pulaar e ɗemngal ngal. Ɗum noon min njetti Allah e Nelaaɗo, min njettiima Kaw Demba. Kadi amin mbeltaniima kadi e no mbellitirɗaa min ni. Mboɗo waawa noon arde mi Koolel ar njehen. Ɓawlina yeeso. Ñande wonde so mi ari mi rewata galle mum mi hulat. Mi wiya Kaw Demba de kam so ari tan wiya yiɗa Koolel yahani. Mi rewoya bannge goɗɗo, so goɗɗo wayi noon. Enen fof ko leydi paaɗen. Yahata hay nokku. Ɗum noon, min njetti Allah e Nelaaɗo mum, min njetti on onon fof Ndulmaaji naaɓe, wonɓe wuro e wonɓe ladde. En heewi ɓe mi anndaa, ɓe mi meeɗaa yiide. Nanmi inɗe mumen koye duɗal Pulaar. Wayno Cabil Ba en, min njetta Allah e Nelaaɗo mum. Amin njetta ɓe ko maayi radda fof, ko jaawngal rondi. Oɗo garal mum ɗo kanko woni sabaabu o. Kadi doole makko ko fof o waɗi heen. Kala ko min ponno fiide, min ndenndini, min mbaɗa, o waɗi heen. Kanko ko ɓuri heen heewde kanko waɗi. Jeli Ibrahima Congaan en, e woɗɓe e woɗɓe, ko min ñallata ɗo ñaamde, ko min ñallata ɗo yarde ko, Fof ko kamɓe ndenndi, ɓe ndokki min kaalis, so min mbaɗi ko min mbela, haydara ɓe njejjitanaaki heen. E Yaya Habbo en, Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Almuɓɓe fof ɓane Habbo en.